Assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe mi salmini on mi juurima on en garti ɗo e chaine men AB Connect no salminde bandiraɓe juurade ɓe e kadi e teddinde ɓe e teddinirde ɓe no garti addurde vidéo keso mo ganduɗa en mbaɗino vidéo ji ɓennuɗi pour hollude bandiraɓe holko no jangguirten informatique e ɗemgal Pulaar. Eyyi oɗo vidéo kadi koye goɗɗon lawol yahata ko nder darde dari. Hande noon gadduɗen ko vidéo mo ganduɗa ɓuri wonde complet ɓuri holɗum ɓuri yaadude ganduɗa ko waɗare joni e jamanuji hande ko fare réseau informatique. Jiɗɗen hollude bandiraɓe holno mbaɗirten créer serveur, holno mbaɗirten créer serveur mo ganduɗa ko wonnata contrôleur de domaine. Holko woni contrôleur de domaine, holko woni serveur, ɗum foof en mbaɗino vidéo ji caggal pour hollude bandiraɓe holko firti ɗum. Garɗo jan oɗo vidéo ronki famde ko yarate ko eɗen ñaaga nde ruttoto caggal pour yiya vidéo ji keddiɗi ɗi enen faama. Kadi oɗo vidéo ko umme makko ene ara yeeso, c'est à dire ko kanko woni premiére vidéo mo ganduɗa holno kollirta bandiraɓe ha monta serveur. E nder oɗon kadi kollen bandiraɓe vidéo ji garoji holno mbaɗata feere ha mbaɗa créer ko wiyete compte AD Active Directory, no contrôleur de domaine, holno mbaɗirte créer serveur DHCP, holno mbaɗirte créer ko wiyete serveur DNS, holko no mbaɗirte créer holko no wayata serveur de fichier, holno mbaɗirte créer ko wiyete kadi serveur d'impression, holno mbaɗirte créer ko wiyete des groupes de sécurité et tout ça. En taw koye Pulaar, taw koye ɗemgal Pulaar. Eyyi ɗum noon ko ɗum woni darde AB Connect, ko ɗum kadi AB Connect yiɗi wona. Eyyi hande premiére vidéo men hollude bandiraɓe holno mbaɗirten monter serveur Windows 2019 e nder ko ganduɗa wiyete Virtalbox. Virtalbox kadi ko hyperviseur mo ganduɗa niveau 2 bawɗo wadde feere eɗen mbaɗa créer ordinateur uji taw wona ordinateur uji physique mais fonctionnalité ji majji, c'est à dire noɗi gonirta, noɗi mbaɗirta, noɗi gollorto kañum e ordinateur mo ganduɗa physique réel ko gotum ala ko serti. Eyyi bandiraɓe so tawi a joguima Virtalbox maɗa a yiɗi wadde créer ordinateur, waɗi ko gueɗe ɗiɗi. Il faut jogoɗa logiciel Virtalbox. Logiciel Virtalbox noon no heɓirto ene weeɓi, no heɓirto ne weeɓi, c'est à dire sa yeehi e internet tan ma dañ sa waɗi Virtalbox e internet e oɗo site virtalbox.org tan a waɗan téléchargé mo ganduɗa so tawi ko Windows joguiɗa walla ko Mac walla taw ko Linux, cuɓoɗa mo ganduɗa ko an woni systéme d'exploitation mo joguiɗa mbaɗa téléchargé hokkuma oɗo logiciel Virtalbox mo enen mo kutortoɗen joni. Eyyi sa waɗimo gayni il faut jaaha kadi mbaɗa téléchargé ko wiyete image ISO Windows serveur, so tawi ko 2012 walla ko 2019 walla ko 2003 walla 2008 walla ko 2022 ko an andi en tout cas mboɗo wasio bandiraɓe saɗa waɗi téléchargé minimum mo 2019 o. 2022 ne woodi mais 2019 fo ɓuri ene waɗa hollum walluma dañde ko jiɗɗa ko. So tawi aɗa jogui mo 2022 o kadi ɓuri moƴƴude, mais ha joni 2019 o ene wawi nafde ko jiɗɗen wadde ko. Eyyi sa waɗi téléchargé Virtalbox a gayni, a waɗi téléchargé ko wiyete image ISO ma gayni, gara e ɗo henna ko wiyete fenêtre application Virtalbox, holluma no mbaɗirta créer ordinateur. Ene weeɓi so tawi en ndewi no jiɗɗen waɗirde ni e ñaago bandiraɓe yo ndew en no mbaɗirte ni teppel teppel. Sa yiɗi wadde créer ordinateur mo serveur ko ɗo jarama taw ko nouvelle, binda inde mo jiɗɗa hokkude ordinateur mo. Enen en mbaɗi déjà inde mbiɗon ko serveur labo walla mbiyenmo serveur AB Connect.
serveur AB connect cuɓoɗa système d'exploitation ma e cuɓoɗa version ma enen ko 2019 joɓɓiɗen cuɓoɗen 2019 mbaɗe mo suivant sa ari ɗo o wiyatma ko hol mémoire mo jiɗɗa 2048 mégabit ene yona ene wonde processeur goto ene yona pour ko jiɗɗen wadde ko tawde koye laboratoire gonɗen sa gayni cuɓoɗa taille disque maɗa hon disque maɗa ko 50 giga 50 giga o noon ko 50 giga mo ganduɗa o ittata ɗum koye ordinateur ma physique il faut no bandiraɓe wayno noon ƴeewa so tawi ene ordinateur mumen mo jogui galle mumen ene jogui capacité hono wawde wadde tiré 50 giga e nder ordinateur mumen ɗum noon kadi eɗen mbiya bandiraɓe holno kadi ndenirto il faut mbaɗa possibilité mo ganduɗa mémoire disque o ene waɗa dynamique woni hulɗum o ƴettata tan ko sohli ko o as ƴettude foof lawol gotol donc mbaɗemo suivant somin mbaɗi finish enen ƴeewi ɗo serveur AB connect en gayni sa waɗi ɗo henna woni ordinateur o joguimomo mais woni nder ko o waɗano paramètre taw o timmani rewo ordinateur waɗi gueɗe tati ha are nayyi ene poti wonde makko beele wondemo ordinateur ne timma gueɗel premier guel ko ɗo henna hol kowoni ordre d'amorçage c'est à dire sa huɓɓimo holto iddoto yaade o ƴettoya information ngaji so tawi koye disquette walla disque dur walla disque optique ɗo noon enen ko ɗon jaaten mbiyeten il faut yaaha disque dur ɗon en ƴeewi joni 1 2 3 disque dur o ko troisiéme position donc il faut mbattemo première position beele so tawi a huɓɓimo tan omo naatay o ƴetta information ngaji makko e disque dur mbaɗamo ni disquette woni ko hutortono ko ɓooyi joni natti wodde eɗen mbawi ittude mbiyen munemo décoché walla optique sen jiiɗi kadi mbaɗen décoché walla gaccen mbaɗen ok sen gayni garen ɗo henna ko wiyete les port SATA c'est à dire ko ɗo jeheten ko mbinnomi nane pour bandiraɓe mbawade téléchargé ko wiyete image ISO donc image ISO mumen sa yeehi ɗo waɗa choisir image ISO mo joguiɗa enen en jogui déjà serveur image ISO Windows serveur 2019 cuɓoɗa ɗum sen gari ha ɗo cuɓoɗa réseau o wiyete réseau mo ganduɗa to wonata bouté ganduɗa so tawi ko réseau local walla ko NAT walla ko réseau privé taade koye laboratoire gonɗen mbaɗen gaccatmo wonayi réseau NAT beele omo ƴetta internet mo ganduɗa kutortoɗen joni e nder galle meɗen donc sen mbaɗino tan a gayni mbaɗamo sen gayni wadde paramètre uji ɗi jiɗɗen wadde ɗi sen gayni tan mbaɗenmo démarré sa waɗi démarré machine o huɓɓat wayata kono ordinateur mo joguiɗa galle ma wayata wayi huɓɓude omon ɗo wiya omo powering VM app c'est à dire machine virtuelle o omon huɓɓa omoni kanko woni ɗo donc ɗo henna sen gayni en jeeyan holno waɗirta chargé wayi kono ko ordinateur mo guittuɗa e nder carton ma ni mbaɗɗa ɗum alimentation kuɓɓuɗa ɓoɗɗuɗa bouton on ko mbaɗɗen ɗo ko e nder ordinateur mo ganduɗa ko an sodoyi ɗum magasin guddiɗɗa ɗum e carton ma mbaɗɗa ɗum e électricité kuɓɓuɗa c'est la même chose ɗo henna omono wiya omoɗo intégré souris meɗen mo joguiɗen e nder ordinateur he donc sa ƴeewi omoni Windows serveur 2019 ɗo henna ko holɗum sa huɓɓi ordinateur mo ganduɗa ɗo waɗa installé première fois ko ni wayata bawɗo wonde foof so tawi ko magasin ummi donc enen mbattemo ko suivant o wiya so tawi joni jiɗɗen wadde installé mbiyatmo oui installé maintenant ɗo joni noon o wona wadde chargé mo ganduɗa gueɗe kewɗe ɗe o yinno wadde feere beele ordinateur en timma no yiɗiri o namdo en so tawi jiɗɗen ko version standard walla version de bureau walla so tawi ko data center walla ko version data center ak expérience bureau enen ko deuxième option o jiɗɗen en cohlani data center pour l'instant en cohlani standard ko deuxième option o sen mbaɗi mbaɗa suivant o wima so tawi aɗa waɗa accepté contrat licence
normalement c'est obligatoire ɗum kam so tawi aɗa hutoro gueɗe mo ganduɗa ɗum ɗo o wima so tawi ko mise à niveau jiɗɗa walla so tawi ko installé uniquement Windows avancé. Alors ɗo henna il faut cuɓoɗa installation personnalisée par ce que mise à niveau woni so tawi aɗa joguino déjà ordinateur o wima so tawi aɗa yiɗi ɓennude Windows 8 aɗa wawi Windows 10 walla aɗa jogui Windows 2003 aɗa waɗa Windows 2019 enen noon ko 2019 ko personnalisé mbaɗen ɗo ok. ɗo henna sa ari ɗo o wima so tawi aɗa yiɗi wadde formaté disque ma walla aɗa ɓeyde hen des disques enen taade koye laboratoire gonɗen mbaɗen tan mbiyen ko o disque goto mbaɗa tan utilisé hono oɗo mo joguiɗen ɗo mbaɗa suivant sa waɗi suivant o ɓenni o fuɗɗo wiide o waɗa installé programme uji ganduɗa ordinateur ene wawi sohlude ɗum ene sohla ɗum kadi ɗo henna o natay installation o waɗi copier fichier ji o gayni o waɗa préparé fichier ji mo ganduɗa kala ko ordinateur o sohli janggo ene hutoro e nder systéme he o waɗa ɗum chargé o waɗa ɗum kadi monté taw ko e nder ordinateur he beele ordinateur he wawa wadde hutorede no foti hutorede ni e bandiraɓe ɗo henna o sarjan hawa gayna oɗo étape noon omo juuti o yawani par ce que mbaweten ko fadde donc paaden walla jeehen ha yeeso garten e so tawi o gayni yimɓe garte vidéo he kadi continue beele ene bandiraɓe ene jiiya no waɗirte so tawi a reewi no mbaɗirmi ni a reewi teppel teppel ha ɗo hen tan gueɗe ma pewan no fewiri ni so tawi kadi a famani aɗa manki famde il faut noon duttoɗa aɗa wawi ruttade caggal ƴeewa no mbaɗirmi ni so tawi holko diwɗa hen so tawi kadi holko famani hen garta hen caggal beele aɗa ɗuminina donc bandiraɓe gaccen fidde installation continue gartoyen e vidéo he so tawi caggal omo gasa beele kollen bandiraɓe holno ɗum wayata eyyi mbiyen tan bandiraɓe ha yeeso garten e mabɓe on jarama à tout à l'heure.